en puɗɗorima inde Gueno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nulaɗo men korsuɗo nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwonima jinnaɓe men ɓe sababu en gotal men e aduna jinnaɓe wurɓe ɓe eɗen mbi yo duuso ɓooy yo duuso ɓooy yo Allah waɗi bon barke yo Allah aynu yo Allah reen dendagal mayɓe ɓene eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala en dunima dendagal seeremɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en donima dendagal ɓe cellani men ɓe hen tawteɓe cuuɗi cafrirɗi ɓe hen taweɓe nan leeli nder galleji ɓe hen mbadde rafiji men ummo jotto Allah ne jogui jaam ne jogui cellal yo Allah rokku en hattima allahumma amin en donima dendagal dumbaɓe men ɓe hen ko takkaɓe ɓe hen ko tuumaɓe ɓe hen ko ɓuuraɓe doole ɓe hen musidɓe tedduɓe konnangiraɓe ko mbaɗani yo Allah ɓilton e juuɗe laamu Allah artirne galleji mon jokkolen haajuji mon allahumma amin en donima ɓesguji men no didorno wonɓe wuuro e ladde wonɓe wuuro yo Allah rokkon no jooɗoɗon hono andi yiɗɓe jooɗade ɓe yo Allah rokkon no jooɗoɗon yo Allah rokkon no jooɗoɗon ha timma e nder deyɗele men e nder guure men taw ko jonde moƴƴere taw jonde fewde wonɓe ladde ɓeɗe yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur yo Allah dandore bon toñoɓe wonɓe laabiɓe cuwa yettade yo Allah newnan ɗumen no jettori yettiɓe ne gone bimɗoji akki centre uji dakki yo Allah wallu on no ɓiltoɗo ɗiɗo centre uji dakki keɓon kayitaji mon ha timma mbawon gollade fuɗɗiɓe hebde kayitaji ɓe e dañde golle ɓe yo Allah newna on uddito yama Allah rokkon ha hewta goji ko foof allahumma amin yo Allah newna on gawa kocci koy gawa moƴƴol allahumma amin sikki ala so dañoji sirki ɓaɗeri feɗi feñi windere feñi ɓuuɗal yumede jawde batake ñande alkamisa batake buuƴal yurmede ko fate cellal aadi on no kewɗen wadde nde won noon cellal ko kañum woni afu ngalu cellal ko kañum woni afu ngalu neɗɗo kala ko wawi dañci so tawi cellal ngal ala ko zéro neɗɗo kala ko wawi dañci to tawi cellal ngal ala ko zéro neɗɗo kala ko wawi dañde ɓaade kay omo selli yo yetto Allah no fewi o yetto Allah de o yetto Allah no fewi o profita kadi o gera cellal ngal o profita o gera cellal ngal o anda ko foti wadde e sahaba o jogui cellal omo andi so rafi ari janggo o wawata wadde ɗum o anda ko cellal jogui ngal ko luɓaɗo o anda cellal jogui ngal à tout moment e ngal wawi yaade no neɗɗo wonirta ngal tan fina wonta basɗumi neɗɗo wona celluɗo fina joni rafi heɓamo taw o anda foof to rafi o ummi ɗum noon on sagata debbo walla gorko ɗon to jogui cellal makko ha timmi musidɓe tedduɓe ko foti wadde ko no foti hutorade cellal ngal ni no foti utilisede cellal ngal ni yo hutoro ngal o wasa bonnude cellal makko o wasa bonnude cellal makko o wasa bonnude fijirde cagatagal makko o wasa fijirde sukaku makko cuka koye cellal jeeya cagatagal koye cellal jeeya saabu eɗen gandi suka holko wawi wadde sagat holko wawi wadde nayejo wawa mawɗo wawa ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen so neɗɗo Allah rokkima cellal ma ha timmi a woni cukaku ma a woni cagatagal maɗa gueɗe kewɗe golle kewɗe ko ɗon poɗɗa profitde ko ɗon poɗɗa ganduɗa jirde ɗon poɗɗa mabde ko adi ko cellal ngal ne yaaha cellal ko yahata saabu gurɗo hay sinno wona rafi nayewu ma heeɓe nayewu ko rafi nayewu tan déjà ko rafi neɗɗo holto heɓata e duuɓi hankkadi nayewu naati hankkadi déjà o laati rafi holko sagata wawi wadde o wawa holko suka wawi wadde o wawa
hankati ni so rennayi ko duuɓi keɓata e makko o ruttoto kono cukalel jibinagel joni walla cukalel entangel ni sabu mawo ñammine mawo heble mawo loote mawo ɓorne mawo wiye waktu yoni mawo waɗde fof hankati kala ko waɗete mawo waɗni sabu o heeɓi musidɓe tedduɓe duuɓi o ruttima e saaha gandanɗa hoore maɗa nde wonno cukalel walla nde wonno entade nde ɗum noon musidɓam tedduɓe so Allah rokkiniɗo cellal ko ardi fof yetto Allah no feewi wi alhamdulillahi rabbil alamina o hutoro cellal ngal o utilise cellal ngal musidɓe tedduɓe o waɗa ko foti wadde ko adi ko cellal ngal ne yaha hande horde sa jamma ñalawma eɗen gaddira fiijen keeɓa yimɓe aɗa yiya joni sagata mbayda yidema sagata no wayno jaam potta e makko joni hunde kono wappiti walla potta e makko jungo e koyngal ene jaada wala hawla wala quwwata aɗa wayri yide joni neɗɗo potta e makko mo woni e fauteuil roulant hankkadi no tewi wawde ummade mawo suute mawo joƴine e fauteuil he mawo puuse mawo nawa e fof aɗa yiya neɗɗo joni musidɓe tedduɓe ene wayno jaam potta e makko pina ñalawma tawa omo wumi walla tawa omo mumɗi fof en jii e aduna he ɗum noon musidɓam tedduɓe walla joni neɗɗo nin waɗa accident jiya koyɗe mum taaƴe koyngal mum taaƴe walla koyngal mum heela walla wonta handicapé ɗum noon ko adi ko ɗum noon fof ne ara musidɓe tedduɓe cellal maɗa e cagatagal maɗa Allah rokkuma ngal cagatagal go cellal jeeya tinno wawa wadde hutorade ngal ko poɗɗa hutorade guila to banggue dewal ma Allah to banggue jokkere ma enɗam e to banggue darnade ko fati e gurdam maɗa e ko fati avenir ma ko fati retraite maɗa sikki ala weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal layle tripelle men dendagal rendoji men jaam Allah waale moɗon mbiɗen kala alkamisa eɗen gadda yewtere men ko fati cellal aadi ne waɗan cellal no tubakoɓe kewini la santé n'a pas de prix gande koye cellal ala ko foti en calmini noon en dunima en juurima musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr mo mbayruɗen nande dande muɗum omo sellini omo hiisi omo e jaam omo tawe tan e foftare makko e jillu makko tawa kadi ko juuroyade jinnaɓe en calmini jinnaɓe kadi en calmini jinnaɓe en juurimamaɓe en doolimaɓe en mbiɓe kadi yo duuso ɓooya jinnaɓe tedduɓe jinnaɓe moƴƴuɓe ko jinnaɓe kadi wattuɓe hakkillaji mumen tigui e ko mbatten ko en calmini kadi en teddiniri yewtere men nde musidɗo men sehil men denɗi men docteur Kane walla men docteur Saydou Mari docteur Kane ko neɗɗo laaɓɗo reedu docteur Kane ko neɗɗo newiɗo docteur Kane ko neɗɗo jerlitiɗo docteur Kane ko docteur mo ala repos ko docteur so tawi o woni hôpital ko rang ko docteur so tawi o woni clinique makko to PK 7 hakkude walla PK 8 ko rang ko docteur Kane sa ari galle makko cikkata ko hôpital nde wonde nde garda galle fof saaha heure mo jomum foftoto tawata ko rang musidɓe tedduɓe miskineɓe ɓe cellani ene gaari ƴewde gandanɗa hoore maɗa no cafri ƴeewa waɗede consultation en ñaganimomo Allah noon yo Allah junno gurdam makko ha juuta Allah junno gurdam kadi o jokkere enɗam e nde o Allah kadi junna e gandanɗa hoore maɗa e ko Allah luɓirimo ko woni wune nde wonnoon docteur way kono ceernajo ni kala hen ɓurɗo malede wune ko kañum ɓuuri forde aɗa yiya docteur taw ne ƴakki kayitaji mum ene jangi ha ƴakki kayitaji musidɓe tedduɓe tawa ala wune safruma ha mbiya kof windanma ordonnance uji ha beneɗa jara poɗɗe ha reedu ma wutta donka hebde jaam jaaha to docteur walla médecin walla infirmier tawa gandanɗa hoore maɗa woppi e ala hay brevet muɗum honnguma ordonnance gotel jaaha pharmacie cooda ɗum taw ko bolle puyɗe jara keeɓa hen jaam Allah rewna hen jaam o nde wonnoon médicament ji ɗi wona médicament ji ko sababu kono jaam o musidɓe tedduɓe e mo cellal ngal ko Allah jogui ɗum Allah noon jogui to rewnata kala malaɗo wune o ko hen Allah rewnata juuɗe muɗum docteur Kane ne jogui musidɓe tedduɓe wune ceernajo aɗa wiya ceerno wiye ceerno no foori jaa mum kala ɗum haaju ma mbiya kof donka tawa ceernoji mo jawinɗa mo mbiyanɗa o haydara anda walla mo mbiyanɗa o haydara miskino jaata muɗum haaju ma humto ko wune ko barke ko duwaw
ɗum noon yo Allah junno docteur Kane jonna kala julɗo e wune mo jogi o seydi Kane min calminima de passage. kono noon kadi calminten teddiniren yewtande bani men debbo denɗi men hono Houleye Ba ko sage-femme to hôpital Kaydi. nde won noon bande so woni e nokku kala mo kalanɗa haala mum wima o hayartu wallahi ko yettarani weeli ɓuri bonde fof ko wiyede warkas walla ɓuri bonde fof ko bande liggo e nokku yimɓe kaala haala walla nan yimɓe ne kaala e haala mum taw ko haala bonka hay soko oɗon jiiɗi yumɓe baba a duɗɗinto a deeƴa aɗa yiiɗa wiide ko bande kono so tan bande ne haale garɗo fof ne haala mum ko moƴƴi musidɓe tedduɓe so haala mum mbiyata on ayi on ko bandam on ko denɗam walla on ko mawnam walla ko miñam walla ko ɓiyam ko ɓinguel amen. ay nde wonno neɗɗo so moƴƴi ko moƴƴi ko ɓiɗɗo yimɓe fof so boni noon ko yummum tan e bamum holto bonande haalata ni hay babiraɗo aɗo ɓortoto hen hankkadi ne haalde mo fiyata an kay andi mi jibinanima an kay ko yumma jibinma yumma andi jibinɗoma ay hankkadi heddo tan ko yumma noon eɗen gandi wawa dogde responsable wawa wiide wona kañum jibini hankkadi ɓiɗɗo holno bonirta ko yummo tan jibini ɗum to moƴƴi noon ko aduna o fof jeeyi. ɗum noon yo Allah waɗima bakka nen Houleye Ba e lamdiragu maɗa e disponibilité maɗa kala garɗo hôpital Kaydi so yi Houleye Ba ɓernde mum ɓuuɓat kala garɗo hôpital Kaydi surtout e on fannu hayso wona on fannu surtout on fannu so tawi arti haala makko ko haala moƴƴa min mbimi bravo nde wonno no weeɓani koy. ɗum noon musidɓe tedduɓe dariɓe darde wande ni mbaɗen ɗumen hommage gueɗe gurnameji mumen koto paten ha jomum yalta aduna heddo yimɓe kaala yo yimɓe kaala gueɗe law kadi ne haali alhamdulillah yimɓe ne kaala kala mo mbiɗa Houleye Ba Kaydi hôpital Kaydi ma ko hayartu yimɓe ni jejjiti ko baba na cikata ni ko hankadi ko hôpital Kaydi tan nde wonnoon ko ɗon woni ko ɗon anda kadi disponibilité makko sabu ene saɗi to caravane de santé waɗa e nder falde men hen musidɓe tedduɓe to o yahani kadi to ari pop omo waɗi hen golle payduɗe no fewi. Seydi Ba yo gurdam juut emin mbiyatma kadi ya tinno annene ya jokku e musidɓe tedduɓe jaɓɓal gandanɗa hoore ma jabbuɗagal koye fera moƴƴo gonɗa yo Allah junnu balɗe ma moƴƴina battane maɗa Seydi Ba. musidɓe tedduɓe cellal kañum woni afu ngaalu toppirɗen celle meɗen kono kadi gande ko laaɓal woni afu cellal nde wonnoon so neɗɗo laaɓani musidɓe tedduɓe kala to laaɓal ala cellal wonta ɗon kala to laaɓal ala wonata ɗon ko mborosaji ɗi noon ko kañumen caɓoto yoga e rafiji en dokki yeru en mbi hay gañande so tawi aɗa woni ladde ka gaynako walla ka teenowo walla to mbawɗa wonde fof walla ka joom sara walla ka joom oto a gañima ƴiƴam gandanɗa hoore gañande lartima waɗi ƴiƴam a haɓɓi hen tekkere walla wodi ko kaɓɓuɗa hen ha ƴiƴam darima a rondama a addama hôpital ko ardi fof docteur o so yettima so yi gañande nde o lawƴat gañande nde d'abord o lawƴat ko gañande nde o ƴettata gandanɗa hoɓa ko alcool o lawƴa gañande nde ha laaɓa o lihñita nde o narta nde ha saaha cikka mata oɗo docteur ko neɗɗo walla ko ɓawluɗo reedu no nirkitta nde ni ala il faut ko fokonde il faut ko lawƴede hande laaɓa o itta dendagal microbe aji gonnoɗi hen ɗi ko adi komo safrana ko waɗi hen produit gañande so microbe aji goni so lawƴaka hay sa waɗi hen safara haydara nafata donc nde lawƴete hande laaɓa hande lahñito musidɓe tedduɓe waɗa hen gandanɗa hoore maɗa safruji makko ɗi o foti wadde sene foti haɓɓede haɓɓa sene foti ganda ɗakkede kol o ɗakka hen kol o wima ya so yi ha woni balɗe o wima janggo yo artu walla ɓawa janggo yo artu sa arti kadi so haɓɓiti kadi ma o lawƴente o waɗa hen alcool o lawƴente cikka gañande nde koko fuɗɗino sukkade o ara o lawƴande ha cikka nde woni koye larñitade musidɓe tedduɓe taw on koye ittude microbe aji gonɗi nder mayri ɗi sabu so ɗum ala aɗa wawi safrude gañande aɗa wawi gañande ko ɓuuri hewde e meɗen ene jogo ɗum jogoɗa gañande heddo waɗa hen soro heddo aɗa fulla hen yaɗa wiya yewal leɗɗe walla comprimé ji ya fuus ɗum itta poson e woni nder ko pulla e gañande nde walla safori ɓaɗe mbaɗa ya habbu musidɓe tedduɓe gañande nde sella nde waɗa cicatrisé nde uddo gañande nde uddo nde muɓɓo hankkadi natta yiide ƴiƴam natta yiide tew natta yiide ko wojji gañande nde muɓɓo cikkande selli ala ko dow o selli tawa nder o musidɓe tedduɓe microbe aji nan toon gañande nde sellani enen nder gañande nde nan nder saaha sa memi hen tan ne muusi walla so wodi ko duƴƴi hen ne muusi fitti ko sellani nde lawƴaka hande selli ko dow o tan nguru ngu arti kono gañande nde nan nder so tawi a renaki
ene wawi won toon infection ene wawi sabade ha wona cancer sabu a yiyatante cikkata koko selli so wona hunde duƴƴo hen a tinta musala mum tawa ko nde wudde ene ñawi nder tawi kono cooda dende maɗa walla pastèque maɗa walla cooda pomme maɗa jaaha mbaɗa laaɓi eeɓa tawa nder to ene ñawi saha ni ma taw nder toon gilli pourtant yiyani ɗum boowal kono ko nder ko ñawiri musidɓe tedduɓe gañande ne ñawiri nder ko ɗum waɗi noon gañande sene safre koma lawƴe waɗe alcool lawƴe nettoyé ha laaɓa ha microbe aji ɗi gasa ha laaɓa nde sellira nder ene arda nder sellal ngal natira ene ummoro nder ha gañande nde muɓɓo tawa nde muɓɓi musidɓe tedduɓe ko nder ono selli ko nden kissata ko nder musidɓe tedduɓe gañande ma wiyata selli ɗum noon ko tengtinde laaɓal ɗum noon tinɗen musidɓam tedduɓe toppitoɗen laaɓal meɗen toppitoɗen laaɓal galleji men toppitoɗen laaɓal ɓalli men toppitoɗen laaɓal nokkuji men heddo yo tinno e laaɓal wona faaro non musidɓam tinnoɗen toppiɗen e laaɓal meɗen toppiɗen laaɓal galleji men laaɓal nder e laaɓal boowal laaɓal wona faaro nden noon no mbaɗen anje yimɓe yiɗinirɓe ni ko noon kadi mbaɗen anje neɗɗo laaɓɗo sabu eɗen teski kala neɗɗo toppitiɗo laaɓal keeɗen wiide ko jomum ne heewi faaro ngel ne heewi faaro kala toppitiɗo laaɓal to banggue pittugol surtout rewɓe keewi o kiitaɗo an yataw o hiitaka mi jeeɗa fooɗa fitta minen de min mooli Allah minen de min molanima Allah musidɓe tedduɓe pittowo darniɗo laaɓal yo galle laaɓa ne fitta galle ne fitta kuur galle ene fitta damar galle yimɓe mbiya jomum ko kiitaɗo ya kaari de yataw ko yataw wona kiite wondi en jiiɗa laaɓal en jiiɗa laaɓɗo so neɗɗo woni laaɓɗo woni ciwlisi jiiɗa fof ne siwlisi so tawi ne jooɗo e nokku ƴeewa to laaɓi so tawi musidɓe tedduɓe ne yara ƴeewa ko laaɓi so tawi ñam mbiyaten jomum ko kene nafa yimɓe jomum kene heewi faaro en jiiɗa laaɓɗo ko noon Allah waɗiri en ko noon Allah tagiri en kono laaɓal wona sara e neɗɗo musidɓe tedduɓe toppiɗen laaɓal galleji meɗen tinnoɗen kala pinɗo jogoɗen jikku Afrique central naaɓe jogoɗen jikku e Côte d'Ivoire naaɓe jogoɗen jikku gandanɗa hoore maɗa yoga e leyɗele ɗe jiiɗen ɗe jilliɗen so jomum pini subaka ardi poof so jomum fini subaka salatu sa yi salatu ne ere saha mo yimɓe jahata jama ene woodi hayɗo e wuuro he Nouakchott mi yi Fouta mi yi walla galleji e saha mo yimɓe juuɗoto salatu tawata ko oɗo joom galle ne ummi gila salatu gila yimɓe kewani yimɓe jaltani o ƴetta bale makko o fitta gandanɗa hoore ma damar galle makko ha yetto bedda damar galle makko so ɓalal galle makko fuɗɗi ha to ɓalal galle makko ngal haaɗi musidɓe tedduɓe o fitta ha laaɓa o fitta damar galle makko ɗum ko guila yimɓe cuwa finde holko addanta tan wadde noon ko nden ɓuuri welde fittude sabu nden koyɗe kewani nden haysen waɗi poussiére o tampinta yimɓe o leptata yimɓe o fitta damar galle makko ha laaɓa koddiɗo maɗi kañumne fini fitta damar galle mum ha laaɓa koddiɗo on ne fitta damar galle mum ha laaɓa sen pini tawi wuuro fof ne laaɓi ɓuri bonde fof koddude mbabba dank mo fittata damar galle mum sabu somi fitti damar gallam ana fittani damar galle maɗa salte gonɗo e damar galle ma hendu wet kadi arta e damar gallam ha sikke mi fittani kono so tawi tan aɗa daari fittude damar galle maɗa kala saaha hay mo fittatano ma jogo aada ma jogo habitude kañumne janggo e jaam ma wi ka kiita ma wi ka kono ma wad ñalawma goto o miijo o anda fittude damar galle o hira gandanɗa kankone o hira o yiɗa laaɓal kankone o ummo o watta fittude damar galle makko o waɗi moƴƴere taw moƴƴere nde ko an saabi ɗum ko sababu ma o ñamtini tinnoɗen ñamtinen moƴƴere ñamtinen ko moƴƴi ñamtinen ko feewi sa gayni pitta kuur galle maɗa hakkude galle man piɗɗe galleji ɗi ha laaɓa pitten kuuruji galleji men pitten gandanɗa hoore maɗa salongaji men pitten cuuɗi men pitten taroɗe men ha tengti kadi oɗo saaha joni eɗen gandi hande ko modernisation eɗen gandi hay Fouta hande galleji nana mbaɗa karoje galleji nana mbaɗa dindeje nana mbaɗa karoje galleji ɓaale cuisine aji nana mbaɗa karoje foof taroɗe nana mbaɗa karoje karo yiɗi ko laaɓal karo yiɗa mbabba galleji nana mbaɗa douche interne woni douche ɗi nder hande kala debbo ma mo joom galle mo mahi ko ma waɗa kala hayso ƴeewa luwas hande wiyata ko ma daña douche interne musidɓe tedduɓe douche boowal ko jaaɓi ko douche public ko jaaɓi ko douche uji men tan gadanteji ɗi mbaɗeteɗi to hay ɗum ni sene waɗe ƴeewete koto ɓuuri joñade ɓuuri woɗɗude e galle waɗe saɗa yaaha ma gandanɗa ma taɓoɗa taaɓe kewɗe ma aduna foof soyde ma ɗon yaha tarode saɗa artama yimɓe foof ganduɗa ummima tarode ɗin douche uji ko jaaɓi ko wona maire joñiɗi wona maire waɗi to woɗɗi mo jiiɗa fof ne jogui catalel mum ndiyam ne yaaha
ɗin musidɓe tedduɓe ɗin duusuji ko mbawi supportude ko kadi kewɗi e majji nden hay ɗin hannde duusuji nden e jonana gotum saabu nden ko force perdi wiyete to coppinɗa ɗo ɗon so ɓenni tan sa woodi jaltinɗa tan fay ko direct fay koye forcé direct joni noon ko tiwo waɗi ko pante tiwo namdi ko ndiyam ta force woni ko boowal doucement to coppintoɗa ɗo walla tarduɓe kuɓel ngel force o woni ko boowal ko tiwo woni ɗon tiwo o noon soko likko ndiyam wawa nawde musidɓe tedduɓe ko jaltoyɗa ko namdi ko ndiyam tigi tigi gande catelel ndiyam nawde catelel ma ndiyam taw ko feccere woni hen musidɓe tedduɓe mbiya ya laɓɓinoro ɗum ko laɓɓinirɗa ko sa sikki ne wawi nawde ko jaaɗa dow wuuro ko sa renaki musidɓe tedduɓe ɗakkoro e tiwo he so tawi kadi tiwoji ɗi saaha duusuji kewani uddade kewi wonde ko ouvert nangue fiya hen sa renaki ko jaaɗa dow wuuro ko ɗakko e tiwo he kolo hen yoora hen janggo e jaam so goɗɗo ari so yeehi dow wuuro kalo hen ɗum waɗi duusuji ɗi walla biyan tiwoji ɗi mbaɗa bouché ronka yaade bouche ronka yaade waɗa bouche ronka yaade ɗum hande heeɓi duusuji kewɗi walla saaha ceenal paɗa yimɓe gaddata ɗon ceenal ne yiiɗi foof naata e ɓiƴe wasa waɗede ndiyam poɗɗa waɗede hen ko foti nawde ɗum ha yettoyo fosto musidɓe tedduɓe takko walla ɗakko e tiwo waɗa bouche donc yaade musidɓe tedduɓe duusuji men heddo auseraji dutto e meɗen walla ko neɗɗo yeehi dow wuuro ko sa ari tawani woni ɗon ɗum noon tinnoɗen kutorɗen ndiyam duusuji he so neɗɗo yeehi dow wuuro gayni tinno yo ƴettu ndiyam muɗum ndiyam jonɗam o yuppa hen tawa hen wonde pression saabu so jiiwol duusuji mbaɗi ko gandi ko tiita waɗi ko foɗte duusuji tawa ko toujours tirkiɗi mbaɗi ko foɗete sa fooɗi ndiyam ɗam ardata koye pression mawɗo o kañum riddata ko kañum regginta dendagal ko woni ɗon ko foof leydi ndi e ko jaaɗa dow ɗo foof yaada hen so tawi ɗum ala yuppu hen siwo ma ndiyam walla feccere siwo ndiyam e kala saaha mbaɗa hen produit tawa gandanɗa hoore maɗa ko produit mbaɗo désinfecté baro microbe aji ko produit désodorant woni ittowo odeur ala ko haali noon douche interne ko laaɓal namdi douche interne yiiɗi ko laaɓɗo wona danka wona mbabba karo yiiɗi ko laaɓal yiiɗa danka karo wona fitte tan wona bale on tan kos ala bale e karo ne jogui bale mum pittirteɗe woni baleji brosse gandanɗa neɗɗo fewi darade fitte ko ɗum woni bale karo sa gaynima ƴetta siwo ma serpillère karo so rankare way kono hunuko ni way kono ñiƴƴi ni galle baɗɗo karo way kono hunuko neɗɗo ni no mbaɗirta ko famɗi foof 2 fois brossage par jour musidɓe galle baɗɗo karo ko noon yiiɗi ko famɗi foof so boni laabi ɗiɗɗi yo waɗe serpillère laabi ɗiɗɗi yo waɗe serpillère tawa kadi wona ndiyam tan ala ko ndiyam e produit ji baro microbe aji e produit ji ittowo tasuji détergent mbaɗa hen musidɓe tedduɓe mbaɗa serpillère galle maɗa pop to karo woni mbaɗa serpillère mum o jaaha laaɓa en waɗi brossage hono brossage worɓe ke wuppirde pantalon ngaji jeenuji ɗi walla saaha hayso so tawi ko brossage goɗɗi no gooti musidɓe tedduɓe karoje cuisine aji ne mbaɗi karoje saaha waɗa nebam taala barme maɗa nebam ɗakko hen saaha ko barme ma gaz ma walla ƴulɓe ma ne waɗa fumé ɗakko musidɓe tedduɓe e karoje karo yiiɗi ko laaɓal tinno ñande garɗa e galle o fewnade nde karo ɗe mbayi labde ni so tawi a toppitima laaɓal mum ha gal egga galle o walla ha jalta galle o nadɗo cuisine ma fof sikkat ko ñanden karo waɗa ɓuri bonde fof ko ɗacca ha karo nanga tundi mbiya Allah oƴe hankkadi sa renaki so wona itta karo ɗe laaɓata way kono ñiiƴe neɗɗo ni holno mbaɗirta waɗirta carte ñiiƴe ma ɓolɗa ñiiƴe ma puuna sa fini ñalam goto a wiya ƴetta brosse walla aɗa socco musidɓe tedduɓe ala ko assainissement mawɗo namdi ma jaaha mbatta ka yaade dentiste ɓe mbaɗayma machine aji ɓe garata gaɓe ɗum nen hay ɗum danwol ngol artata no jiɗirɗa ni walla wuttidanejo so jogui joom jolma danwol a ɗacci ha oosi ha change couleur hankkadi wayno oolo ni hankkadi wona wuppude ɗum kuppol moƴƴol ɓaade tan gay guppol guila garɗol ngol a rati ɗum a ɗacci ha wutti oosi sa renaki hankkadi tawten ko peinturoydemo saabu hankkadi o perdi éclat makko karone ko noon ɗum noon tinnuɗen mbasen amde karoje ɗe kalis ha heewi waɗa e muɗum e peinture sa waɗi peinture tan to peinture tun wiyaɗa fiiten peinture goɗɗo wonta kesso kono karo neɗɗo wawi wide kala saaha ene ɗakkita koroje waɗa hen karoje goɗɗe ɗum noon ɓaade waɗama karo tinno toppito laaɓal maɗa laaɓal galle o an gonɗo e galle gande ko jeeyi gacce ko tawaɗe windi jeeyi gacce ko tawaɗe windi kadi en teskima galleji ɓurɗi tumuɗi foof ko galleji to ɓuuri hewde kala rewɓe goni tata nayo e galle ko ɗin galleji ɓuuri hewde tunude kala galle kay ko debbo goto woni e galle hay sen waɗi 40 cukalel tawaten ko on galle ne laaɓi saabu debbo o mo andi kanko ƴitti responsabilité o
eɗen gandi rewɓe ne keewi probléme e galle saha ko gurdam société ko gurdam ko miñiraɓe mawniraɓe kañumen fof gonde huɓere wotere ma yi e mabɓe kamɓe fof mbawa tinnade ma yi mabɓe tinniɗo ma yi mabɓe toppito laaɓal ma yi heddiɓe ko dankaji heddiɓe tawata ko dankaji walla mabɓe danka yontande mum fittata ha feewa yontande mum lawƴata ha laaɓa yontande mum ni walla saha wasa lawƴi wasa wadde serpillere sa haaɗi wiyen yanayma sa haaɗi wiyen yanayma mo jiiɗa fof nan muɗum mum kon deeƴi mettere mbarɗa ɗum tinnoɗen musidɓe tedduɓe tinnoɗen mbaɗen organisation e galleji men toppitoɗen laaɓal galleji men karoje ɗe mbiɗen yo waɗe serpillere waɗe produit ji lawƴe ha laaɓa haɗi mbaɗa éclaté walla yimɓe natoɓe galle paɗe yo wotto ñum paɗe ñuki koppa wona kos surtout saha koye fuutaji kos gadda paɗe ma waɗi tuppi gadda paɗe ma waɗi ɓakki kos naata jaaha ha nder galle jaaha ha dama musidɓe tedduɓe yo paɗe yo waɗe galle mbaɗaɗo karo en waɗa serpillere ha laaɓi on holko wona ɓaari wona société fermé mbaɗɗa wona haydara paɗe ma diwa walla paɗe ma baɓɓati wedda ɗum damar galle ha pumɗa yaltude haydara ala ko bonnantuma tinɗen tuppiɗen laaɓal galleji men douche uji ɗi waɗi lawuji ha laaɓa en kaali en kalti wallahi billahi wal galleji so tawi a naati galle a ɗamino arde yarde ataye walla yewtude sa naati galle sa naaki mbiyata ka haari ata a yaltat sa yettima wal galleji musidɓe tedduɓe ko gila pandiɗa salon odeur douche uji nder ɗi odeur mum fiyanma walla cuuɗi wata rewɓe ne jogui cuuɗi mum nan nder musidɓe tedduɓe sa naati nder suudu muɗum sa renaki musidɓe tedduɓe ma mbaɗa masque walla jalta law odeur douche o yaltat fiya e maɗa ha ɗumnina kadi seke bizarre mi haalti holno gonirta e nokku odeur on tampinma natti so ɓoyi nattat lugdema an gonɗo e nokku o an gonɗo e nokku o luɓatama an gonɗo e nokku o ɗum luɓatama cikkata ko luuɓani ko garɗo o narɗo galle o ko kañum so yettima ko kañum tinata galle o no luuɓi so yettima galle o tan o centre odeur mo fewani o ronka fewnitade saha o yaha donka fof andude holko haɗimo fewnitade walla ko haɗimo jooɗade haɗimo jooɗade ko odeur douche ma gonɗo nder walla douche ganduɗa mo gonɗo nder odeur mo yaltata ene fiya yimɓe e galle o ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe so neɗɗo felliti duhade yiya ƴiƴam neɗɗo yiiɗi wadde douche nder toppito laaɓal douche mum mbaɗa hen ndiyam ha timma mbaɗa hen désodorant woni produit ittowo hendu lawƴa karoje maɗa e kala saaha wasa siccude douche uji meɗen jogui douche enen noon eɗen jogui caɗele galleji men ene mbaɗi douche ene waɗi toilette yimɓe noon mbawa sendude douche e toilette ka tawa douche ko nokku to laaɓe lorte ene waɗa karo ɓaale ene waɗa karo less sa welama musidɓe to douche to laaɓi sa welama wawi lortade taw ɓornaki paɗe mbiɗen noon ko douche laaɓɗo douche so laaɓi sa welama aɗa wawi wadde hen musidɓe tedduɓe a wawi lotade hen tawani haysa ɓornaki paɗe gandanɗa hoore maɗa a hésita haydara saabu douche ne laaɓi gadda tawɗa kene laaɓi tawɗa kene waɗi odeur moƴƴo ko heewi noon ne waɗa douche waɗi hen karo kasiye nde wonnoon karo kasiye o ɓe mbaɗirta hen ko wasa tadde karoje joni gooti taw wona karo kasiye wiyete ko anti dérapante ɗin karoje tatani so tawi noon tisima rogui dañƴe ɗum way mbiɗen nokkuji kewɗi galleji kewɗi jogui ko douche jogui toilette douche e toilette jiiɗa douche ko nokku to lorte tawata kene waɗa karoje dow e ɓaale ene waɗa karoje less walla saha ne waɗa karoje less hay sinno dow wala karoje walla saha ne waɗa karoje ha yetto darde on nokku musidɓe tedduɓe namdi ko laaɓal tigui kadi so lon douche laaɓi so neɗɗo welama aɗa wawi arde lortoɗa tawa gandanɗa hoore maɗa a waɗani ni a warnaki hay paɗe ɗin douche uji noon kadi walla saha ko perte paɗe watte toon paɗe lotorde sa addi paɗe ma ha damal goppa paɗe ma damal naata paɗe gonɗo saabu paɗe men ɗe saha ne gadda leydi ne gadda salte ne gadda pop ceenal ngal ene buuci ne addana gandanɗa hoore ma tiwoji ɗi buucde kono paɗe gonɗe nder toon ɗe mbawde ɗe jaltata bool toon tan ɗe keedi eɗe laaɓi sa ari ɓornoɗa ɗen paɗe ɓuftoroɗa ɗum o nokku noon biyeteɗo douche musidɓe tedduɓe o nokku wona nokku to tarte en teskima noon yimɓe men hewɓe so jomum yettima tan joɗoto hen taaro saha kadi waɗa hen ndiyal surtout karo kasiye noon saha eɗen gandi hakkude karoje ɗe waɗana comme guiƴi walla taw wol karo ne heeli hen jiiya saha taare ɗe keddo hen saha waɗa beelol ndiyam ɗum ɗon ne adda infection adda microbe aji so tawi gandanɗa homa neɗɗo yaɓɓi hen walla pil ndiyam yani hen ene wawi filtre yana e neɗɗo jogo hen ko wiyete désinfection walla maldiji goɗɗi o nokku musidɓe tedduɓe wona nokku tarteɗo to wiyete toilette to
to neɗɗo yahata dow wuro to neɗɗo hebloto ko toon yahata dow wuro ko toon woni tarete hay toon ne sinnoɗa saha taw ne waɗa karoje ene waɗi nokku musidɓe tedduɓe wona nokku tarteɗo saɗa taaro ko wayi ɗon noddu wiyete siège anglaise ko wayno lowguel koni walla siège turque to neɗɗo soppintoɗo yahata dow ɗo saɗa taaro nde oɗo nokku taaro e on nokku mbasa tarade boowal ga mbasa tarade musidɓe tedduɓe to waɗi lowguel ko kadi musidɓe tedduɓe tinnoɗe so neɗɗo ne taaro yo jooɗo taaroɗa sabu so tawi a darima a weddima ƴiɓe maɗa ma sahana pila saha ma waɗa pilam wototo pilam ɗam yani walla saha musidɓe tedduɓe tarema yana e toni siège jotteɗo goɗɗo so ari jottoɗo so ari jooɗo hen tawa jooɗi koye taare maɗa walla an hoorema so tawi a wi aɗa daroɗa taaro hayso koye nder lowguel he ma waɗ pilam ne wawi artude e maɗa walla arta e musidɓe tedduɓe e nokkuji so neɗɗo ari jooɗima hen tawa jooɗi koye soɓe walla jooɗi koye microbe aji tende so neɗɗo ari yo jooɗo soppino walla jooɗo ha tawi ko so turque soppino ha feewa so tawi ko siège anglaise jomum jooɗo ha feewa wasa heñade ɗacca so tawi heblo taaro ko simtata ko simta ha laaɓa jomum ƴetta ndiyam mum musidɓe tedduɓe tañjo ndiyam mum ha feewa waɗi tawi waɗi bouton puusiteɗo walla bouton foɗeteɗo ndiyam yaaha bisimilla so tawi ala ƴeewa ndiyam juppa hen donc sa naati douche a tawi douche ne laaɓi c'est propre tinno saɗa yalta ɗacca ɗum propre walla nokkuji koto tarete to eto lorte fof ko to heblete to eto lorte fof ko gotum hay ɗon tinno sa ɓurani ronkude hoto taaro so banggue lorteɗo o hoto taaro to banggue lorteɗo o tinnoɗen kadi sen lootima e douche uji ene waɗi karoje mur walla hayso ala karoje mur saha aɗa jogui jampa maɗa sabunde ne sumbune filta ene ɗakko e karoje ene ɗakko e ɓaale tinno sa gayni aɗa jogui ndiyam ma siwo maɗa heddi ndiyam seeɗa ƴeewa rufde ndiyam e sumbu ɗakkiɗo e karoje walla ɗakkiɗo e ciment o walla ɗakkiɗo musidɓe tedduɓe ƴeewa mati ndi sumbu on iwa sabu sumbu o so ɗakkima hen fotimo sabunde ma nde walla jampa ma ɗe ko ɗacci hen ko so ɗakkima e ɓaale yoori hen wontata ko tasuji ɗin hono pawdirta musidɓe a wawa gandanɗa hoore maɗa ittude walla nokkuji sa ƴeewi to jampe ɗe liggotoɗo so tawata kene ɓawli ne wi kuƴum gandanɗa maɗa tuudi so neɗɗo lootima jampa mum ha gayni yo lawƴu jampa mum ha laaɓa piɗɗa ha ndiyam ɗam iwi ha laaɓa woda to ligguɗa taw to ligguɗa ɗo ene watta tache tinnoɗen toppiɗen laaɓal douche uji meɗen ñalawma hannde o jinɗen yaññade koto banggue laaɓal ha tinti noon e laaɓal ɗiɗo nokkuji ko ardi foof ko toppitade lawƴude noppi muɗum e kala saaha ƴettude ko wiyete tige coton kadi wona tige coton foof neɗɗo hutorto sabu waɗi tige coton hannde eɗen gandi pirate ne heewi chinois ji ne keewol tige uji coton mbatta sa renaki kadi holno mbaɗirta sa renaki coton o heddo e nder nofuru maɗa wonta probléme donc ne waɗi tige uji coton moƴƴi ene yeeye pharmacie sahani yeeye parfumerie aji sahani yeeye boutique aji yettaɓe taw ko moƴƴo wona bebɗo ko moƴƴo musidɓe tedduɓe mbawa wadde nettoyé nofuru maɗa e kala saaha nettoya nofuru ma ha kala saaha tige coton sa nettoyi a gayni tinnoɗa ƴeewa nokku kidiɗo walla to poubelle woni beddoɗa toon mbasa weddade hakkude yimɓe mbasa yabɓude hen sabu ala fof ɓuuri nefnade walla yimɓe so ƴetti tige coton nanni nofuru men lohniti seeɗa jaltini billahi lesi sa daari tige coton a ɓernde ma ƴeefat taw noppi ko bawri lawƴede tinno saɗa lawƴa noppi maɗa ƴeewa nokku kidiɗo sa ronkani saaha mo lotuɗa gaynuɗa o ƴeewa tige coton taw noppi ma ne leppi ƴeewa tige coton mbaɗa nettoyé noppi ma ha laaɓa banggue ɗiɗi pop ƴettoɗa tige coton beddoɗa toppitoɗa ɗum e kala saaha mbaɗa noon lawƴa noppi maɗa toppitoɗen sukaɓe eɗen jogui sukaɓe men fijoɓe saaha lotota sambuji nata noppi saaha ko salte nata noppi saaha ƴeewa ko cangol e beeli musidɓe tedduɓe sukaɓe hannde hewɓe nana paaɗi ala ko fanniɓe so wona salte nan nder noppi he kadi nettoyade noppi cukalel ko guila e bebbe guila woni bebbeyel guila cukalel ne woni bebbe an yummiraɗo tinno kala saaha ƴeew tige coton taw ko tige coton waɗi pour bebbeji lefɗo wona ƴagguɗo mbaɗira siège wona tendre mbaɗa tendre kala saaha bebbeyel maɗa saaha gonɗa e muynide ɗum walla saaha leli ƴeewa tige coton lawƴa noppi muɗum banggueji ɗiɗi foof lawƴa noppi mum ha laaɓa beddete kala saaha surtout saaha cukalel ngel looti lowɗa ngel lawƴa ƴeewa tawi ala footing walla sumbu heddi e nder nofuru ko tige coton yaltinta ɗum tawi ko ɓiye entaɗo walla ko saaha foof ƴeewa noppi mum lawƴana ɗum noppi mum ɗum ne waɗata noon ko toppitoɗe noppi mum yummiraɗo mo meeɗa lawƴude noppi mum mo meeɗa ittude tige coton lawƴa noppi mum on lawƴata noppi ɓiyum mo laaɓani wawa laɓɓinde
non ko caggal nde jomum toppiti laabal mum andi laabal mum e kala saha mbaɗa noon bebbe maɗa walla saɗa jogui nayejo e kala saha ɓaade natti wawde wadde noon hoore mum eɗen gandi waɗa sahaji mawɓe jiya jogata ko siguiji noppi ɗi ŋatat ko ɓuuri hen e ko tundi mbaɗa ko siguiji gueɗa fof ne noflo ƴewan ɗum en tise coton ɓadina ɗum sene wawi noflo waɗi no sigi noftoro ni mi yokka ɗum tise coton lawƴir noppi muɗum so tawi mawɗo ma naywi hankkadi natti wawande hoore mum ma heble no mbaɗirta bebbe ma o ni mbaɗira noon jinnaɗo ma o mawɗo ma o nawƴa ɗum noppi muɗum kala saha ko wona ɗum ko cigineji tundi pop tundi cigineji ɓuuri bonde ha tenti noon e société men wonno enen ken ñamdoɓe cigineji microbe aji gonata koye nder cigineji noon segene so fuɗɗima yaltude seeɗa tan ha fati yiɗa ranwa musidɓe to ƴeewa coupongle maɗa walla ƴeewa layset maɗa walla ƴeewa kilne cigineji maɗa kolko cigineji ma ha laaɓa caloɗa cigineji ma yalta mi yiyani fof holko neɗɗo nehata cigineji a fiyani bawɗi a fiyani guitare a waɗani buuba a waɗa hoddu ala fof ko nehata cigineji maɗa kadi nede cigine ɓuuri hirsinade fof ko jiya neɗɗo cigineji muɗum tawa jiyani ɓawlodirto ne ɓawla waɗi tundi jeydirto ɗum fof ɓuuri nefnade ko hunde nefnide jomum jiya ŋaño tundi muɗum loggo nder ganduɗa waɗa peɗeli he saaha jomum ñama ñiri kosam walla ñama lacciri ñamda yimɓe walla ñama saaha ɗum ñamda jungo ñiiri musidɓe ɗum salte o yalta e nder cigineji hen naata e ñamde he o ñama waɗa microbe waɗa e reedu makko walla goɗɗo ñama microbe aji naata e reedu muɗum ha tengti eɗen gandi neɗɗo so ɗanima juuɗe hay gondata yahata jungo ne wawi yaade partout donc ɗum noon so ɓuuri jungo ne yahata partout musidɓe tedduɓe gon jungo foti toppite ko laabal mum sa fini subaka coɗɗa juuɗe ma ha laaɓa so tawi a yi cigineji maɗa lawƴa itta cigineji ɗi kolkosoɗa ɗum ha laaɓa ƴeewa ɓiye e kala saaha sukaɓe eɗen gandi sukaɓe ɓuuri wawde ñamdude saaha kirnude tan nodde saaha taw lawata coɗaki ni doga gara jirdira ñamde nde ɓen sukaɓe ne tinnoɗen mbawen toppitade ɓe kala saaha ɓinguel maɗa hay sinno dengel fuɗɗima wattude hakkille seeɗa ɓaade kengel wata wantana 100% e kala saaha nodduguel ƴeew cigineji maggel to yarata pooɗa ƴeewa coupon kuppa cigineji maggel ha laaɓa pewna cigineji maggel ha laaɓa bibbeyel maɗa ayini waɗi cigineji holkono ɗum cigineji muɗum ɓiye entaɗo holkis cigineji muɗum an mawɗo o ne tinno toppiri cigineji maɗa kala saaha toppiri cigineji maɗa ono rewɓe surtout saabu kedde gueɗe kewɗe laaɓal manggal kewgal koye mon foti to ummade saabu ko onon goni foof ko onon mbaɗat tufameje ɗe ko onon lawƴata cuisine légume aji ɗi ko onon cagguinta onon dottata onon mbaɗat pop so tawi on laaɓani sa wi tan debbo laaɓani yimɓe mborama e goto laaɓata ɗum noon laaɓal neɗɗo fof ne foti labde ha tintima on rewɓe ɗum noon tinnoɗen cigineji maɗa hande no rewɓe probléme jiya jomum holto cigineji mum ha laaɓa sooda cigineji artificiel ɗakka waɗa hen kol ɗakka hen cigineji muɗum mo jiiɗa fof no lamɗo jinniji ni cigineji biyeteɗi yo holkisi neɗɗo ƴetta cigineji juɗɗi waɗa cigineji muɗum musidɓe tedduɓe waɗa hen kol ko rafiji bonɗi ko microbe aji bonɗi ne harmi tifagan yoɗani waɗaka barke kono rewɓe nan gurta hen tinnoɗen to banggue wawde holkisade cigineji mawɓe men surtout aɗa jogui jinnaɗo maɗa fuɗɗima naywude en gandi mawɓe saaha ne kewña ŋañali hankkadi tan ko ɓallina tewɗininde tinnoɗen e kala saaha ɓattuɗen ɓe kolkisuɗen cigineji ɗi taƴanen ɓe cigineji ɗi ha famɗa kala saaha taƴanen ɓe cigineji ɗi ha famɗa coupongle sa ƴeewi to banggue taƴowo cigineji waɗi gunguel nan dow waɗi gueɗon taron e waɗi banggue keppata taƴa cigineji ɗo en waɗi banggue way kon telal ni woni lim ɗum so tawi a holkisima cigine ha gayni a limat ha fota en waɗi banggue way kono jamguel way kono ceebguel ngel ni ɗum ɗon ko so tawi gandanɗa mo wol microbe aji jiiɗa nder hakkude nguru ngu e hakkude tew nguru ngu hakkude mum e segen o mbaɗa ngel ɗon ɗimguel mbawa ittude salte gonɗo nder hen o tinɗen toppirɗen mawɓe toppirɗen nayeɓeɓe e kala saaha ittinenɓe cigineji mabɓe kolkisinenɓe cigineji mabɓe toppirɗen sukaɓeɓe kala saaha ittinenɓe cigineji mabɓe toppirɗen enen cigineji men mbasen neede cigineji mbasen ɗaccude cigineji salte kewɗo suɗɗoto ko nder cigineji sa ñaami microbe o yalta e nder cigineji naata e ñamde naata e nder reedu maɗa walla heddo e ñamde goɗɗo ñaama naata e nder reedu muɗum ɗum noon tinɗen toppirɗen to banggue toppitade holkisade cigineji microbe aji kewɗi rafiji kewɗi surtout jawo dow wuuro laɓɓintoɗo aɗa wawi yaade dow wuuro laɓɓinɗa ko jaara dow wuuro ko woda hen ko naata nder cigineji maɗa wallahi woli yimɓe so jeeyi tarodde jeeyi kabine keblo yimɓe so garti so jooɗima sara maɗa walla so jooɗima sa jiiyata ko odeur ko jeeyi dow wuuro ko ne hedde mumen
sabu mbimi neɗɗo yaha dow wuro nawa feccere satalliɗ yaha hebloro hen no wiyete laɓɓinoro hen sooɗo hen yaltata ko jungo woto leppi ngoye jungo jungo sara jungo ñamugol leppani ko jungo nano gotal wala gonga laabani gonga ala ɗon googa ala ɗon taroɗe men nder duusi men mbaɗe toon cabune wona savon liquide yo wona cabune omo yo wona cabune marché yo sen donc kadi cabune marché ɗe sabu ɗeɗo cabune guppirɗe ɗe ɗen ko mbawi lawƴide ko wone majje ko sirru gonɗe e majje hay nokku ala to woni mbaɗen toon furdurde sabunde mbaɗen toon pot sabunde walla jiguel sabunde tinnoɗa sa yi dow wuro a gayni ko adi kada yalta wat juuɗe ma ha ufa cabune ha juuɗe ma ƴuufa cabune coɗoɗa ha jungo ma laaɓa juuɗe ɗiɗi mbaɗa juuɗe ɗiɗi coɗɗa ha laaɓa korkisa hakkude cigineji ɗi mbayani korkiso hakkude cigine ha juuɗe ma laaɓa ko ɗum woni so waɗaɗa jeeyaɗo dow wuro sen so donka ni ko papier toilette foti utilisede sabu nelaɗo men sallah sallam o wi so neɗɗo yeehi dow wuro so ronkani hay sono jogui ndiyam yo ƴeewa hayso ko leggel walla hayre lamde idoro ɗum ha gandanɗa hoore maɗa ko yeehi dow wuro ko ha gasa e mum ha laaɓa ha anda gasi nde fuɗɗo hutorade ndiyam kaaƴe weeɓari leddude kono kam hande neɗɗo ronka sodde papier mum hygiénique walla soode gandanɗa rouleau mum istutu woni rouleau ji mbaɗi ten saaha feetoji ɗi walla pochette à jeté Kleenex nane mbiyaton ɗum ka alors a ƴettuɗi hen gotel mbaɗa nder tarde maɗa sa yi ha lawra gayni musidɓe tedduɓe momtotoɗa ɗum ha gayna sa gayni noon mbaɗa hen ndiyam kono foof de hatta sa gayni sodoro sabunde ha laaɓa codoɗa juuɗe ɗiɗi ta yi ɓinguel maɗa ne yaltita rodde soɗaki mbiya ɗum yo soɗoyo jangguina ɗum e ndi needi ñaɓe ɗum hankkadi sa wi noon laaɓi ɗiɗi laaɓi tati tan hankkadi waɗa reflet hankkadi waɗa so gayni tan ko noon waɗata soɗoto sabunde kono jiya jomum waɗi barme e cuisine nana saggina jomum yaha kabina yalta junggel gotel leppigo e jungo ne welni saralla arta jokke faye barme muɗum musidɗo walla faye tufam walla faye wadde ara ene siwana yimɓe ene jurta kasuji ene waɗa manipulé kasuji walla matériel musidɓe gonga ala ɗon laaɓal ala ɗon gonga ala ɗon laaɓal ala ɗon saha jomum ɓattete mbimi jiya odeur santa odeur tarode santa odeur ko jomum yeehi dow wuro ko par ce que coɗgol mum fewani ɗum noon musidɓam tedduɓe tinɗen laaɓal no fewi ganden so neɗɗo yeehi dow wuro ko yeehi dow wuro koko microbe aji meehi goni hen ɗum noon so tawi a tanjima walla lawƴi a laɓɓinima juuɗe ma laaɓani woodi ko naati hakkude cigineji maɗa andu an yeehi dow microbe aji ɗi paadi noon ko ha woda so dañi so naati pour wawa nadde nder reedu maɗa ko wona ɗum ko jiɗɗen uddirde toɓɓere men hannde koto banggue brossage lawƴude ɗum kam en kaali en kalti tinnoɗen to banggue brossage woni brosse ñiiƴi mum tinnoɗen to banggue cottorgal teddiɗe cottorgal brossage brosse de ñiiƴi mum hannde ko ɓuuri hewde ko brosse ha tengti noon kadi musidɓe tedduɓe e guure mawɗe hannde saabu eɗen gandi wol guure dañde hen cottorgal weeɓani kono brosse tinnoɗen e brosse neɗɗo fof ne jogui brosse mum kadi gande hannde o yimɓe hewɓe ne cikkane brosse o taw brossaki jogoɗa brosse fodde lebbi 3 lebbi 4 walla jogotoɓe brosse yirande walla jogotoɓe brosse sa yi brosse o cikkata gandanɗa hoore maɗa ko gandanɗa ko baale tawata ko ene déformi brosse noon nde coɗɗa boutique nde so tawi tan a yi forme makko ustima o waylima musidɓe tedduɓe non seulement o lawƴata ñiiƴo jiɗɗen kono sarana kadi o gañma o gaña ɗakkude maɗa ɗum noon brosse surtout hadde brosse ne weeɓi temedere temedde ɗiɗi ha heɓata brosse tinnoɗen brosse aji ɗi sa soodi brosse lewru walla lebbi ɗiɗi change oɗon brosse coda brosse goɗɗo sa ronkani ƴeew kadi brosse aji moƴƴi ɗi goodi sa yi pharmacie ji walla yi épicerie ji ma wi toon brosse ne yeeye 1500 ma wi toon brosse ne yeeye 1000 tawa jiiɗa e brosse jeetati temedere walla teete temedde walla jeetati capanɗe joyyi wona gotum hay on brosse de mbimi so tawi a teskimomo ne coɗɗamo nde no brosse o to so yi ha ɓooyi seeɗa a yi o natti wawi brosse dema musidɓe tedduɓe change on brosse o kono pono ni pono oto sa yi pono e oto ma tan a yi pono o fuɗɗima ɓortade dessin ngaji gonɗi ɗi natti hayso wirtuno ne anda holno trace makko no wayi jeyata tan ko didol andu on pono musidɗo change mo so ɗum ala a tuuma mo wawi éclate mo wawi fusde kadi hankkadi o leefi ko memi mo fof wawi fusde mo brosse ne ko noon tinnoɗen brosse yo neɗɗo ƴeew brosse moƴƴo so ronkani kadi e kala saaha lewru hoto ɓuuri lebbi ɗiɗi change brosse ma coda brosse goɗɗo ɓaade kadi jiɗɗa ko brossage jiɗɗa ko lawƴude hunukoma aɗa ha laaɓa pat one pat dentifrice one hande ene wayno leydi taw ko pirati ha tengtinoɗe jeeteɗi ceere ɗi ko woni hen waɗata hunuko ma cikka ko sabunde mbaɗɗa hen pat dentifrice moƴƴo dañete ko pharmacie hay sino walla pharmacie ji hande ne jeeya pirati kono pat dentifrice hande moƴƴo dañete ko pharmacie ɗum noon tinnuɗen so neɗɗo felliti yellitade aɗa sooda dalma dentifrice ƴeew pat moƴƴo mbasa funtude hoore maɗa
jaha signal jaha pharmacie tawa signal yeton ujunere temedidi jaha biri tawa yeton temedo joyi musibe tedu andu gongal don hande pirate ne wayno leydi e nder jëm produit chinois ne wayno leydi a ƴettat jon dessin nawa dum nawa Chine pewan anda patta ko sabunde mehre woni hen walla ta ko woni produit gon eno haydar lawjata brosa ñiji ma tampa nonka hebde éclat biya pourtant bara broso ñana fof taw go patma moƴƴani didi bros ma kadi ko tampudo dum non tinno en musibe tedduɓe neddo yo yerlito e kala saha jaha pharmacie coda patma taw ko patma moƴƴo coda bros ma moƴƴo lewru lebbi didi change a bros maɗa kala saha kadi musibta ronkadi laabi ɗiɗi kam e par ñalawma bros min non mbaɗa insiste ha joni mbaɗa ñaago bandiraɓe ha joni ɓeydi wattude hakkillaji mumen e brossage jamma o heewɓe noon ɓuuri wawde teddinde brosse de subaka nde pini kono gande koye brosse jamma ɓuuri wadde brossade jamma lawƴi ɗum mus jamma ɓuuri wonde important laabi temedere rokki yeruji kewɗi ƴeewa hay ñi gonduɗo e ñiiri musore ko jamma ɗum ɓuuri wadde tampinde ɗum kadi jamma neɗɗo ñalli ñamde yari ga tufameje yari ga kafe yari ga ɗum ɗo ñami ga karwoji fof ene guirñoto ga wotti hirti ha toute la journée musibe ko ɗon hono ko weli lawƴude ha laaɓa ko ñalluɗa ñamde lammo ɗakko weli fof musibe tan woni hunduko maɗa mborosoɗa hunduko maɗa ha laaɓa ƴetta ko famde fof fodde mintaji 5 walla mintaji 3 de brossage mborosoɗa hunduko ma taw ko ema moƴƴo pat moƴƴo tawi kadi ko brosse moƴƴo ha tina tigi hunduko ma laaɓi hunduko laaɓi tan tinat lawƴa ɗemgal maɗa mbaɗa brosse o piya brosse ɗemgal lawƴa ɗemgal ngal ha laaɓa musibe tedduɓe taw koye nokku kidiɗo saɗa jogui lavabo ma nder tardement walla saɗa jogui nokku kidiɗo borsoɗa hunduko maɗa ha laaɓa ko adi kaddelo surtout an gonɗo en couple brosse neɗɗo fof surtout an gonɗo en couple brossoɗa joom suudu ma brosso son kuccodiri on liɗima on kuccodiri on takkodiri oɗon jewta hay goto ɗum wota goɗɗo moni fof ko hendu mendu arata ɗum hunduko so urani tan luuɓat min wi neɗɗo so urani tan luuɓat kono so tawi an a brossima ha laaɓi oɗo brossaki saha yiɗa yewtide makko donka lungtudama walla gonoya to wona ga tawa fodde métre 10 nana hakkude mon ha tengte worɓe to banggue wasde civilisé ko worɓeɓe ɓuuri hewde surtout so banggue lelnde musiɓe tedduɓe ɗaccon haqqi ɗum noon tinɗen brossage kadi debbo an gorko so tawi tan hunduko debbo ma ne luuɓa a hesata wiide ya soccoy walla hunduko ma ɗumin a hesata wiide tan kono debbo susa wiide noon joom galle mum ya brossoyo ande hunduko ma yalti hendu kala walla temedere debbo hande nana muuɗi mum kon deeƴi musiɓe tedduɓe tawa saha kadi worɓe jahata cimmoro ha wiya kof ngara jomum brossaki hunduko mum luuɓi megoji ne luuɓi cigarette fof jomum takkuma walla wiyane ɓuccuma jaɓa a suusa salade par ce que ko joom galle maɗa Allah ne seeri soɓe cusno walla soɓe mbawno salade ɓe caloto walla soɓe mbuno wino brosse to mum yi lootima ha ɓandu mum laaɓiya hay sinno wiyanima ya lootoyo yi funne meɗade yeehi lootima ha ɓandu mum laaɓi musiɓe tedduɓe ya lootoyo jomum ƴetti brosse mum nana brosse ya brossoyo hol gueɗe ko jomum waɗata ha jiiya foti wona widema ya wat ala ko poɗɗa ko yiide ɓaari ka ko moƴƴi ñemtina mbasa fadde ha mbiɗa ya wat non tinɗen to banggue brossage tinnoɗen to banggue brossage jamma surtout sa brossima hunduko ma laaɓi sa fini so ko mbimi aɗa wawi salligade bufƴuɗa juula kaccitoɗa ha gayna min ko noon mbaɗanmi personnellement yimɓe hewɓe so pini ko adi ken kaccito brossoto min somi brossima jamma ɓaade kayde brossima nde haydara goɗɗum mi ñamani mi lelima mi fini subaka mi ƴeewi ndiyam gulla mi wufjima hunde kam ha laaɓi musiɓe to mi salliguima mi juuli mi yahat mi haccito mi yara kafam hami gayna mi haccito kaccaram hami gayna somi gayni mi ƴetta brosse mi brosso mi dégage dendagal odeur ko ñami ko min dégage dendagal ko ɗakkoto e ñiyam ko ñami ko ha laaɓa nde mi fuɗɗa dawde min ko noon mbaɗanmi je conseille les gens aussi yo mbaɗ noon conseil sa yi tan neɗɗo ne doga brossade subaka law ko adi kadi ñama firti ko nde leltonde ɓaade noon nde leltoɗa nde a brossaki musiɓe tedduɓe sa fini subaka hunduko ma waɗi gooƴa waɗi foof ko adi kaɗa ñama walla ka waɗi ɗum ya brossoyo ɓaade kay brossaki jamma kono so tawi ko brossotoɗo jamma a brossima jamma ha hunduko ma laaɓi musiɓe to mbimi sa fini subaka salligima a wofjima salligima aɗa wawi julde aɗa wawi haccitorade noon ha gayna haccitade nde brossoɗa so tawi noon mbimi a brossata ko jamma sa fini subaka hunde la première chose mbatta ko brossade tiddere brossage jamma hay kari dante rafi ñiƴi musoje ko jamma ɓuuri tampinde yimɓe to neɗɗo leliɗo ko ɗon tampinde yimɓe so tawi a brossaki jamma ɗum woni lelɗa saha jamma gooƴam yalta walla jaganawoji sa lelima ɗumen aflima ɗumen jeyta ko hayso jomum ñalawma ɗani jeyta ko gooƴam yalta mum par ce que gooƴam ko hunduko lawƴi tunmu tan so tawi tan hunduko tunwi gooƴam yaltata mum sa lelima ndiyam yaltat jomum hara
ngoƴam yalta e mum saha jiya jomum lelo ummo bangi aɓugo mum jiya ngoƴa ne woci yana yaltin faye jakanawo taw ko hendu mettudu ko wasde brossade dar ɗum tinnoɗen to bangi brossage musidɓe tedduɓe tinɗen to bangi brossage brossoɗa jamma sa fini subakaji tima brossoɗa ko famɗi fof laabi ɗiɗi sa ronkani laabi tati par ce que caggal neɗɗo wotti ene wawi brossade kono so boni tisi kam laabi ɗiɗi ɗi kam mbimi jamma ko adi kaɗa lelo e subaka ko adi kaɗa dawa walla kadi ɗiɗon nokkuji ɗiɗi ko nokku neɗɗo foti brossade kadi tinnoɗen jangguinde sukaɓe meɗen ɓinguel maɗa kala de ɗum wiya brosse o e mayno patuji ne godi pour sukaɓe brossaji ne godi pour sukaɓe pat mawɗo mo suka mawɓe kutorto wona pat sukaɓe ene waɗi pat sa yi pharmacie ma yini wiya oɗo ko jomum yara hitande ha duuɓi tati ɗum ɗo ko duuɓi tati ha duuɓi joyyi ɗum ɗo ko duuɓi joyyi ha duuɓi sappo e tati ene jogui musidɓe tedduɓe pat jaadowo e hunde ko cukalel ɗum noon tinnoɗen toppiɗen sukaɓe men no brosserie tettuɗen kadi coccorgal ene moƴƴi no fewi hay saɗa jogui pat ma dande fris coccorgal holto coccorgal wawi yettade pat yettata ko ɗon e kala saaha mbaɗen coccorgal kadi tinnoɗen yimɓe men hewɓe ayat jomum yaha e beddane brosso wona hakkude jeere ne brosso wona hakkude yimɓe ne brosso wona hakkude salon ne brosso wona e jama ne brosso jiya tappi saha fof jiya hen certi kon neɗɗo ne wukkita ɗum ɗo coccorɗe certine coccorɗe ɗe salon ngaji men tawa hen tappiji men ɗo musidɓe tawa hen ko salte brosse neɗɗo ƴettirta brosse mum mo joño ene socco ni so tawi jogguiɗa coccorgal maɗa ko noon poɗɗa joñade coccoɗa tawa gonɗa ko nokku sa gayni itta coccorgal ma kono gona e nder bus walla nder auto transport yimɓe ne wonde yimɓe ŋaaɓa hunuko maɗa laggo hunuko ma fof musidɓe tedduɓe ne wonti certini yoɗani siwlisani gona e nder bitig maɗa alimentation walla bitig divers aɗa juuɗe aɗa laggo kongal maɗa fayi dow aɗa laggo aɗa socco yoɗani siwlisani joɗɗa e bitig maɗa ƴetta koyngal maɗa jungo maɗa feewi koyngal maɗa ɓoosa peɗeli maɗa aɗa ɓoosa koyɗe maɗa aɗa ŋaaño neɗɗo arjuño wima yeeyi ɗum mburu ƴetta nanga locol mburu mbiya aɗa beura walla waɗa men chocolat yoɗani siwlisani jeeya Afrique central jomum ara bitig tan naata bitig ma tawma aɗa socco walla tawma musidɓe tedduɓe aɗa moota koyngal maɗa harmina sodde ma mburu walla harmina sodde ma kala ken ñamre walla mbiya faye frigo ma mbiya memima accuma man hoore mum par ce que koko nefma koko addana ɗum nefde noon koko yiidema waɗa ko fewani ɗum noon musidɓam tedduɓe tinɗen tuppiɗen laaɓal alimen laaɓal galleji men laaɓal cumci meɗen tinnuɗe e laaɓal neɗɗo ko holi ko fof yo toppir laaɓal cumci mum hay seeɗa lelo aɗa wawi gandanɗa ko mbaɗa lawƴude wutel maɗa ha laaɓa min mbaɗa tesko mbaɗa jangga hayde min gonde kollam a yahat cangol lotoyade maayo a yahat maayo lotoyade guppa forok ma ha laaɓa walla pantalon ma ha laaɓa liira gona e lotade aɗa fija wona ɓoyata e ndiyam ko wona yidde ndiyam ɗam walla laaɓani ala kada perde ton temps ha cumci ma ɗi yoora neɗɗo wawi jogade wuttiyel gotel tawa kala ne jiiɗamo wuttima kono laaɓi miiɗi jogade jangguino o école goto école uddita ha école udda ko simbis goto o jogui kono a meeɗa yiide e simbis o e tas walla a meeɗa yiide e simbis hay so koolo ene waɗi tundi jiiɗa fof simbis on laaɓi jiiɗa fof simbis on e laaɓi walla ne seedi a meeɗa yiide makko tas eden jiiɗama fof ko simbis goto o jogui holko wayno wawi tawa jamma so ari walla o wusta simbis makko ha laaɓa o liira donc musidɓe tinɗen laaɓal cumci men laaɓal ɓalli men neɗɗo yo laaɓa loota ɓandu mum ha laaɓa kadi saɗa loota firde loota tigui ƴetta gandama jampe maɗa ti prend ton temps saralla ndiyam tan jaaha taro vurrum jurtoɗa ɗum wona lotade siwo ndiyam tan jaaha nde jettoɗa tarode yaltu fof woni gotum wona lotade prend ton temps ƴeewa jampe jigga ɓandu ma jigga nder jigga boowal jigga nokkuji nafɗe maɗa e nokkuji ɓurɗo joñade lotoɗa ha ɓandu ma laaɓa ti prend tout ton temps ƴetta sarbet maɗa mbaɗa issuye ndiyam ɗam ha laaɓa ha ɓandu ma sojja ko adi kadi ɓorno cumci maɗa wona tan jurtoɗa ndiyam gayna ɓortoɗa cumci ma cuña fo lefta tinɗen laaɓal musidɓe tedduɓe tinɗen laaɓal galleji men laaɓal cuisine aji men laaɓal cuuɗi men laaɓal nder e laaɓal boowal ko ɗum woni ko nafata hen buuɗal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede ñande alkamisa ko fate cellal ha tengti ko fate laaɓal nde won noon laaɓal kañum woni afu cellal kañum afu ngaalu e sowtowol musidɗo moon sirmon Khalil Abouba yo jaam Allah ñallan en